kono no kala nokkuji ɗi julɓe tawete Madiina Gunaas ne jeyama e mawninɓe ngun jammagu jibinede nelaɗo Allah mo jamme kisal goni e mum ɗum koye o aset jeetati lewru yarkoma hitani ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi on aadi hawroyde to juma makko ka Madiina Gunaas wonno ko waktuji fecci jamma nde on saaha heedi ko cente mbayni ene jokli wuro ngo ngam arde wurtinde ngun jammagu tawi foof waɗi koye tawede ceerno Ibnu Umar ceerno udditi ɗum ko yewtere toɓɓinde gurdam annabi o tawi yewtinde ko ceerno Abdoullahi Anne ko caggal mum ɓen almuɓe tami ngun jammagu e juuɗe tawi ko e daaɗe belɗe e ɗen jime limtinde koye nder ɗum ceerno Bassirou Thiam ɓami konngol ha joni de ko gurdam ɓurnaɗo windere haajuji ko satti fof ko tiiɗi fof ko fiɓi fof sa rutima e nelaɗo sallallah alih w sallam ko ɗon ɗi kumtoto ko ɗon ɗi newoto sallllahu alih w sallam jammagu ngu ina taaɓo ɗen daaɗe ina ceeka weeyo ngam mantude nelaɗo mantoma ɓurasi sayjulli ahum taka gila fuɗɗode aduna e timmugol ha ummital ha yeeso mum ɓurasiyu ko noon walda ha weeti ko nde gasi ko adi juulal subaka ceerno Ibnu ɓami konngol e yettude ɓen dariɓe wurtinde ngun jammagu ko nden duwaw waɗa aadi komo wuuri hitande 1495 ɓawo fergo yo en taweɗen ko heewi ya qadiyan biuqul lilbadri muntahiyan alayhi salli wa habli khayran